Ɗam Allah adii ɗam dannde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko yeewtere nde Laamtooro Sal Abdul Toksel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men Ɓamti Pulaagu Añam Yaroyaaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde ne haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dennde woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi hettaade Ɗam Allah adii ɗam dennde taw ko to bannge senngo YouTube, naata mbinnda Ɗam Allah adii ɗam dennde, walla mbinnda Laamtooro Sal Abdul Toksel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dennde. Kala ko faati e nguurndam mbiimi, hetto Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko ñande aset kala, taw ko e radio men, radio Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde noon, ko aan e miin e enen fof. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde, jooni fuɗɗo. Kettore Ɗam Allah, yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde, jooni fuɗɗo. En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko wela waɗa laato. Dokkuɗo en fartaŋŋe taweede hannde, nde tawnoo hadis fulɓe ene wiya, hay haalde joofna, koye rokkeede jeya. Wadde en njetti Joomiraaɗo kaaɗdi baawal nde o tawni en hannde. E artude e yeewtere men Ɗam Allah adii ɗam dennde, ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Tawi hannde ko ñallal 3, lewru seetto, woni nayaɓuru, hitaande 2021, ene hawri hoore biir. Ene to karallaagal to Aissata Diallo, debbo ngenndi, fuɗɗi bela haalirde Añam, wondude e Aminata Siré Basum, Basumel Banu Boolo, mo Seeno Paalel e Añam Yeroyaaɓe. Ene huufi haalirde nde gorko mo Ndulmaaji Dembe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaadi, Juugel e Falo Salli, Townde e Tomborde. Ngabbirgel jumooɓe, tellirgel suppooɓe, waawniree jollugel buuli, mbula joli yari jeeŋi, yaraani jeeŋi, jeŋde ŋormaali. Ko ɗoon waañooɓe mbiyatnoo, noddanee kam Mamadou Amadou Ousmane Gogolo, daɓɓo Badu Hade e Jaawo, woɗɗi fellotaako, ɓattiima kadi birgotaako. Sikki alaa, en paami ko Laamtooro Sal Abdul Toksel, Abdul Hamidou Malick Saɗama Jibril Hamma Dewat, haa toon to Ndulumaaji, tawi konngol ngol ne ɗo fooɗo e ngenndi Espagne. E yeewtere meɗen, tawi koye deftere mawni men, kaaw men, Dembel Sal mo Ndulumaaji Dembe. Gaaci belɗi ɗi naneten ɗi ko Baaba Samba Bambaɗo Ba, gorko mo Liidu Jeeri Banu Buuɗi, to Dumga Wuro Alfa, to sukaaɓe njibina Kalfa. En calminii toon taweteeɓe e dental men yiɗɓe Laamtooro Sal, Ramata Mariam Farmata, kam e Khadijatu Wan, haa toon to Liidu Jeeri. En calminii ɓe kadi, en mbii ɓe ketki malaaki. Ko noon ne kadi en njahat haa toon to Jowol Yowi Looɗe, Tekkere liɓi loonde woppa doondiiɗo. Tawen toon Jaari Sy Albert, yantude Jeynaba Youssouf Dia, mbiyen ɓe kadi ketki malaki. En njahat haa toon to Ken Hene, tawen toon giɗo men, ceerno meɗen Yaya Fall mo Ken Hene. Kono haa jooni en taccat maajo, njehen Waali Jantan, gurel Gaysiri Dewal Saba Laamu, Yero Jam Koli Teŋella. Tawoyen toon Abdullahi Dembele, mbiyen mo kadi ketki malaki. Ko noon ne njeheten haa toon to Kaaƴel Jakariyaw, tawen toon denndi men Ifra Yero Sow. Tawen toon Fatimata Diallo, toon to Kaaƴel Jakariyaw, e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon, en mbii ɓe ketki malaki. Banndiraaɓe tedduɓe hettotooɓe haalirde Añam Ɓamtaare Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, jam hiire mon. En ngartii e ndee ɗoo yeewtere, ɗaccirnoɗen ko ceerno ne haala, ceerno Wuuga, eɗen puujoo noon sahaa e nder yeewtere he, mbiyen ga ceerno Jobbo e ko nanndi heen, nde tawnoo fuujoore woni asakal haala. Wadde ɗaccirnoɗen ko ɗo ceerno Wuuga haalata. Ceerno Wuuga ene wiya, ene anndi haala ka nani ka ñukindii e takko ka, kaan haala wonaa ko woodi, wonde alaa mo meeɗi yiɗde haa foti e Hammadal. Omo anndi o heƴiino e ɓernde takko, kanko ceerno. Omo anndi wonaano gilli mbaɗee mo ɗoon hade goɗɗo dañeede. Omo anndi to fuɗɗoode ko ngoowka wonnoo. Omo yanananoo ɗum to fuɗɗoode ko ngoowka wonnoo. Ngoowka tan wonnoo ɗoon. Kono mo sikki gilli puɗata ko e ngoowka. Hakkunde makko e takko wonaano luɓal, ko dokkal. Ko dokkal kadi tiiɗngal, ɓaarangal e teddungal, ñaastiraangal aadi les duballeewi e Baabo Hammadi. Ko ɗoon tigi woni ɗo ngoppirnoɗen yeewtere yawtunde. Sannde kadi to Joomiraaɗo o yamiri, ma en ngar njokken haa jooni ndee ɗoo yeewtere, ƴeewen holto wattindoyto. Ko noon tigi, o wiyi ko gilli ñaastiraaɗi pasiraagal e aadi les duballeewi Baaba Hammadi. Janndere noon hurtiima. Galle o ene jokki no mahorinoo ni. Hay sinno maale no ɗum fuɗɗorii ni, ene holli caɗeele yeeso. Ene huli caɗeele yeeso. Gila e jonnde maɓɓe, gila e jonnde maɓɓe aroniire, janndere fuɗɗii hollude won ko jaɓata. Ɗum kam o holli nde tawnoo hadiis fulɓe ene wiya, jikku woɗɗa joomum. Ɓe mbii so tawii neɗɗo naati e galle, jikku o fadat ɗum damal galle, wiya ɗum noon, "So a leelii, mi abbo ma." Wadde noon, janndere kañum fuɗɗii hollude jikku muɗum, wii won ko jaɓata. Nde o dañi balɗe 5, Hammadal joƴƴini ɓe, Samba Hawwa, Sira, Takko e Janndere. O holli ɓe yiɗde makko denndal, sabu ko ɗum o anndi. Kanko omo teskoo seeɗa no jinnaaɓe makko nguurdunoo. E kadi, Takko miñiiko ko kam woni galle o gila baaba maɓɓe ruttii. Hay dara waylotaako e ɗum. Hay dara waylotaako e ɗum. Eey. Hannde, kanko alaa ko o waawi aynude e reende, sabu ko kanko e hoore makko ko kaw moofteteeɗo. Janndere, yo anndu, wonata ko e njiimaandi Takko. Ko kam jogotoo fawru e ndaw ñaldi kala, ko Takko jogotoo. Ɗoon tan, Janndere holliti goonga. Janndere holliti goonga ko desaaɗo, kono debbo kala nde fawi e debbo, ndesa mum feewata. Takko e Sira ndaarondiri. Samba Hawwa holliti mo wonaa e debbo o ngannduɗaa o fawotoo. Wonaa e debbo o jogori fawaade. Samba Hawwa holliti mo wonaa e debbo o fawotoo. O fawaa ko e joom galle o. Ɗum hay tanaa gooto alaa heen. Hammadal ñaagii ɓe, oto ɓe mbaɗ ɗum ngoƴa. Kañum ene anndi alaa ko naatata e oo galle tawa wonaa e njiimaandi Takko. Ɗum kam ko wonata tan. Janndere hafti yehi. Hammadal tinaani, o yehi. Ene jokki haalirde no ɗoon o woni nii. Takko ɓaaƴi ɓe, yo ɓe ngoppir noon. Ɓe njokki e haala maɓɓe. Kono ɓe nganndaa Hammadal ko gawri, ko ƴoƴƴo. Hammadal ko ƴoƴƴo no feewi, ko cikkittooɗo, ƴeewtintooɗo. Nde yehi haa ɓooyi, o noddi Janndere e daande, o noddi Janndere e naamndaade so tawii won ko yiɗi laɓɓisindaade e haala ka, walla so tawii kañum won ko yiɗi haalde. Ɗum noon, ko mo ƴeewa mbele Janndere nan ɗoon ko cikkitiiɗo. Oon jaabaaki. O naamnditii, oon jaabaaki. Sammba Hawwa haalani mo, oon yehi gila naane. O dogri ɓe no feewi noon. O holli ɓe, o yiɗaa ɓe cuuɗira mo hay batte, sabu waasde mo gite. O yiɗaa ɗum. Nde oon yehi nde tan, eɓe potnoo wiyde mo ko Janndere yehi, ko ɗoon tan ɓe, noon tan ɓe potnoo wiyde. Ɓe mbiya mo tan, Janndere yehi. Noon tan ɓe mbiya mo, ɓe potnoo wiyde mo ko Janndere yehi. Takko rokki ɓe feere yo ɓe njottondir, yo ɓe njontondir tan, gooto fof jogoo fawru mum, ko ɗum woni ko waawi addoyde deeƴre. Yo ɓe mbaɗ jontanɗe tan, gooto e maɓɓe fof jogoo, ngannduɗaa hoore maaɗa, taw kañum jiimata e fawru mum, so tawii yontaama, ittana hoore mum. So wonaa ɗum, ko caɗeele ngaroyta yeeso. Kamɓe ɓe nganndi ɗum. Kamɓe fof, ndeen feere ene hawrani ɓe, haa heddii noon Hammadal. Hammadal holliti ɓe, oo galle alaa ko wonata ɗo so wonaa nganndaa e njiimaandi Takko. Ɗum kay ko wonata tan, oo galle alaa ko waawi wonde e galle he so wonaa njiimaandi Takko. Ko Takko woni oo galle, ɗum alaa ko firtata ɗum e aduna. Firtata koy Takko woyi weltaare ngal teddungal, ngol kormagol. O woyi no feewi goram, kanko Takko. O daari. Ɓe ngoni e waajaade mo, yo deƴƴu. Ɓernde nde boni, boni kadi no feewi. Hammadal noddi mo laabi keewɗi. O wi mo, Takko miñam, Kodda baabam, miin nguurndam e maayde, kala ko paggiimi ko aan. Kala ko mbaawmi faggaade, nguurndam am e maayde, kala ko paggiimi ko aan. Mi yiɗaani aadee haa yetti ma. Mi hormaaki tagaaɗo haa foti e maaɗa. Neɗɗo noon timmaani. Ñande celmi ngol ɗo laawol, muñanam. Woto teftomi. So mi haangaama, ko aan suuratami. Tiinno takkoyam, giɗam, banndam. Woto ko luurdi en e o aduna. Woto ko luurdi en e o aduna. Luure hakkunde men yo won caggal men. Sammba Hawwa, aan kam alaa ko mbasiytoɗaa, mbasiytomaami hay huunde. Aan kam aɗa anndi hay ko miijotoomi. Sira miñam, aan e Sammba miñam, woto ngoppee kam mi weela. Woto ngoppee kam. Woto ngoppee kam mi weela. Woto ngoppee kam mi aana. Woto ngoppee kam mi booree. Woto ngoppee kam mi sonngee. Futuro ngo eeraama, ɓe mbaynondiri, gooto e maɓɓe fof fayani heblanaade njuulu. Sammba Hawwa nanngi e Hammadal haa nokku mum, ko toon ɓe njuuli. Sammba Hawwa nanngi e Hammadal haa ɓe njetti nokku mum, ko toon ɓe njuuli. Takko arti e njeeygu mum jeere. O tawi njawdi ene humii e les duballeewi he. O noddi gooto e almuɓɓe wonɓe e galle ɓe yo ngar ngitta njawdi ndi e les lekki he. Ko e makki yimɓe njooɗoto. Yo waɗoy ndi nder galle geddu to, o rokka ndi ngannduɗaa saaño. Ɗoon tan Janndere giddi, wi'i, Njawdi mum yahaani. Wonaa ene wille, wonaa ene wille tan, kañum maayi bone maɓɓe. O waawaa muñde o bone. He, Allahu akbar. Hadis fulɓe wiyata, anndude neɗɗo ɓuri heɗaade ko haalata. Ɗum ene laaɓi ɗo. Hoolaade kadi ko haalata ɓuri hoolaade mo haaldata. Njokken. Ni woni Janndere wii maayi bone maɓɓe. Takko tiindi e makko tan wii mo, "Jeewalam, cikkatnoomi ko e teefankooɓe ɓe tan njeyndi. Cikkatnoomi ko ɓe tan njeyndi ɗo njawdi. Teefankooɓe wonooɓe ɗo ɓe, cikkatnoomi kamɓe njeyi njawdi ndi. Galle o ko jippunde teefankooɓe. Gila Takko watte yeeyde to jeere to. Kala koɗo garɗo, ko kanko aaltotoo ɗum, kanko Takko. Gila o watti yeeyde jeere, kala koɗo garɗo goram, o aaltoto ɗum. Tawde ko njawdi men kay, yo wonoy nder geddu baali to tan." Tan Janndere wii, "Miin ko mi jeewo hoore mum. Ko wonaa ɗum ko, ndii ko njawdam laaɓndi cer, coodirmi ɗum. Holi ko ndi ɓittuma ɗo? Ndi jogoraani ummaade e les lekki he. Eey, ndi njawdi, ndi jogoraani immaade ɗo. Miin, kaɗa willa mi tan." Omo haala, omo jaabtoo hoore makko. Takko jaɓaani jaabondirde e makko, kanko Janndere. Ene wiyee jeewo, woto, no wiyatnoo, omo wiya, jawo wooto senglata. Kono ñande heen ko Janndere tan dugdata e hoore mum. Ɗoon tan, Janndere tan woni ɗoon e dugde, ene dugda e hoore mum. Ɗoon o humi njawdi makko, ko ɗoon kadi o wallini ndi kayri njawdi ndi. O humi ndi ɗoon, kadi o wallini ndi ɗoon. Hammadal tini fof, so wonaa nder e boowal kam, Hammadal tini fof, so wonaa e nder e boowal kam, haalaani. Fof dey, Takko ene ɗunngii tan. Omo doga fitina, omo woɗɗoo seyɗaane. O yiɗaa muk hare ara e oɗo galle, kanko Takko. O yiɗaa. Omo doga tan goram, kono o yiɗaa hare ara e oɗo galle. Hannde ko aljuma, Hammadal hebliima ko Sammba Hawwa heewnoo arande mo. Ko e muuɗum o yaadata juma, to juma mawɗo to. Kono hannde o fadii haa seettinaama, oon araani. Hammadal noddi buubuyel mum yo ar nawa mo juma, to juma mawɗo to. Yo ngel ar nawa mo toon, buubuyel ko ɓii Hammadal. To ɓe njaltata damal galle ɗo tan, ɓe potti e Takko. Ɓe ndenkondiri e Takko. O ndaari ko deede makko ɓoornii ko, ɗi comci ñonngiiɗi, hay daande wutte o ko tunwuɗo. Caggal o ko bune, bune, bune nebam. Mehe woni heen goram. O fooɗi deede makko. O wii mo, "Hammadooyam, nii kay a yaarataa ni e nder yimɓe? Wutte mo fuddaaka, hay laaɓde laaɓaani, aɗa yaara ni? Nii kay a yaarataa ni. Nii kay a yaltirtaa ni o galle, rutto ɓoornoɗaa goɗɗum." Gite makko ene mberloo gonɗi goram, kanko Takko. O ewni Janndere, oon ari. O wii mo, "A yiyaani deede nde yaltata nde mbete? Ndaar mo ne, ndaar comci makko ɗi, ndaar mo comci laaɓɗi. Ɗi kay o yaadataa e mum, o yaadataa ɗum e jamaanu, potɗon no juulal jumaa ni. Ɗum kay waawaa wonde." Janndere giddi mo. "Aan kam, mate cikkataa o ko joom galle maaɗa walla? Miin a warii kam, ko woni e o wutte? Ko o de o yaarata, wel ma, mettu ma. Ko o o yaarata. Mbele ko paɗɗondiral woni toon? Ko wondi ma heen? Hol ndaarɗi maaɗa e makko ni, haa ko aɗa annda comci makko ene tunwi? Hoto pawɗa ɗum? Walla tunwaani? Hol ɗin ndaarɗi njogiɗaa e makko?" Hammadal Goram, nodde Takko. Omo nodda Takko, omo nodda Takko. Takko, eɓe Takko, nootomi, argaay, woppu mo. Aan aɗa anndi no mbaami e comcol. Aɗa anndi ko njogiimi e comcol. So mi yaari e nder yimɓe no feewaani, holmo jaletee? Holmo ñiŋetee? Wonaa aan, wonaa miin, gumɗo o de kam. Tiinno deedam, woppu haala ka. Takko jaggi e junngo makko, wii mo, mi woppii, kono deedam, waktu o yonii. Nde njettoytoɗaa, tawat ɓe njuuli. Ar njuulaa ɗo tan, haa aljuma garoyoowo, so tawii Geno jaɓi. Tinno ar juulɗo. Oon ñande leegal huti janndere, oon ñande leegal huti janndere, oon ñande hunuko makko wokkiti ko reftotaako, ko nofru yiɗaa nande. Hammadal sahaa fof nodda Takko miñum, wiya mo, woto jaabu mo dey. Ko nii ɓe nguurdi haa leegal ngal fof haaɓani Hammadal e waasde waɗde e makko kuugal, sabu wumde firtaani nattude jogaade konngol. Ɗum ko Hammadal juutni ɗum. Eey, ɗum kay ko Hammadal juutni ɗum. Gite ɗe kay ko gumɗe, kono noon hunuko kay kam ne waawi haalde. Wuro ngoo fof ene anndi so wonaano Hammadal tawatno Sira forƴitiima mo ko ɓooyi. Wuro ngoo fof ene anndi kala joofinooɗo Takko, Sira helii feɗeendu muɗum. Ɗum wuro ngoo fof ne anndi ɗum. Eey, Sira ene haaɓi, ene haamtoo. Kono o yiɗaa ko heddii seeɗa hakkunde makko e deede makko ko iwa. Kadi Takko ko kañum ñaagii mo woto naat heen, yo woppit ɓe tan. Takko ñaagii mo ɗum ɗoon. Takko ñaagii mo yo woppit ɓe, woto naat heen. Samba Hawwa ari, tawi kadi haalayal ene fuɗɗii e galle he. Kala haalayal hannde, Hammadal ene wayno ballitɗo kal ni. Kala ɗo haalayal hannde, Hammadal ene wayno ballitɗo kal ni. O way kono gonɗo e jinngol ni. O jaggi e junngo Hammadal yo ɗoftu mo. Hammadal ene anndi ko yiɗiri ɓe njaha, wayno calotooɗo ni. Kono o woppaani junngo ngo. Ɓe njehi haa ɓe njalti wuro, kamɓe ɗiɗo. Ɓe njehi haa ɓe ngari e jammel corti caggal boowel bottaaji. Ɓe njooɗii kamɓe tan ɗiɗo. So wonaa Alla, ko kamɓe tan e laawol faade Waali Sooma. Eey, kamɓe tan ɗiɗo. So wonaa Alla, e ngol ɗo laawol faade Waali Sooma, ko kanko tan e Hammadal ngoni ɗoon. Samba Hawwa, Hammadal, gilli men ko to Alla ngummi, cukuñaagu yumma ko ɓiɓɓe yumma tan kaaldata ɗum. Cukuñaagal yumma ko ɓiɓɓe yumma tan mbaawi haaldude ɗum. Nguurndam galle men o hannde welaani. Hay gooto weytaaki, weltaaki. Enen fof kadi eɗen nganndi caɗeele ɗe ko janndere. Ko janndere woni caɗeele ɗe. Yimɓe fof ene ndoga mo sabu maaɗa. Miin ɗii lebbi tati ko mi tikkanɗo mo, ko tikkanɗo mi. Alaa ko mbaɗmoomi so wonaa omo wadda e Takko kartimoomi. Takko ko dogɗo mo haa maayi. Wonti neɗɗel ngel ngannduɗaa ñaamataa, yarataa. Ko yani mum fof, ko yani mum fof, o joofnaani tan. Hammadal wii mo, aan Samba Hawwa, so won ko boni e galle he kay, a bonaani heen. Kala nde o waddi e Takko, a jinnganat Takko jinngol peeñngol. A waɗaani ko miin addi mo e galle he. Ni ka haala. O gumɗo metti ƴiiƴam kañum ne. O wiya waɗaani ko miin addi mo e galle he. Hay so mi yiyata omo haalana mi. ko Takko gollotoo mo ko. Omo haalana mi ko Takko gollotoo mo les ko. Omo haalana mi ɗum. Min ne kay, miɗo doga Takko. So wonaano ɗum, ɗi dumunnaaji fof, miɗo faama ko waɗata ko. Min, ko heddii heen ko, mami waɗ kuugal e gallam. A nani ka haala? Haa yeeso ko laawol. Gardoowo wallude mi, bismilla mum, mo wallaani kam, woto bonnanam. Ko haalata ko fof, Samba Hawwa ene naƴi bonde, ene futtini mo gite, ene haawa ko haalata ko. O yaafnii mo, o tuubanii mo ko woni e tooñde mo ko, ko woni e tooñde mo ko. O anndaano, o tinaano, o woni koye sarde galle janano. Jooni, ɗum kam gasi, wonta wattu. O nanngi e junngo makko, ɓe paati wuro. Laawol ngol juutiri ɓe, kamɓe ɗiɗo fof. Ɓe kaaldaani hay dara. Go'o e maɓɓe noon reggondirde ko foti ni, tawa nganndaa ɓe kaaldaani hay dara. Ɗum meeɗaani waɗde ni hay ñalawma gooto. Meeɗaa waɗde. Ko maale won ko kewi. Ko fimde won ceekol naati. Won ceeraagu yetti. Samba Hawwa artirii mo haa o yetti nokku makko. Hayliti faati galle mum. Omo taaɓo, omo woya. Gite ene ƴaara. Hannde o heɓi mette, kanko oɗo Samba Hawwa. O mettini, o heɓi sunu mo meeɗaani heɓde, mo meeɗaa ɗaminaade hakkunde makko e oɗo ɓiyum makko. Mo mbootu mum e ngu makko daasda, o Hammadan mo sikkatnoo hay maayde seerndataa ɓe. Mo sikkatnoo hay maayde seerndataa mo e mum, sabu cehilaagal maɓɓe ronteede gila eɓe nguuri. O naati galle, omo heppi, omo woya, omo hippi, omo woya. O tiiɗni nder suudu makko. O butti e leeso goram. O tiindi suudu makko, o butti e leeso. E nduɗo suudu niɓɓuɗo, omo woya, omo tarlo. Jeyyal ne wonnoo boowal tan, jeyyal ne wonnoo boowal tan, haa nani uunaango makko. Omo eja gila naane, kono o tinaani gartugol Samba Hawwa. Jeyyal noon ko joom suudu Samba Hawwa. O ari haa o jiimi e makko tan, omo nodda, o jaabotaako. Omo ewnoroo mo bammum Takko, o jaabotaako. Bammum Hammadal, o jaabotaako. O jaabotaako, omo nodda. O aandi heen, o wii mo yo naamndoyo galle makko to. O wii noon, o wii mo yo naamndoyo to galle makko to. Ɓe mbiyata galle makko noon ko galle Hammadi Dooji tan, ko galle makko. Ɓe mbiyata galle Hammadi Dooji tan ko galle Takko to. Eeyi, kala nde mbii galle Hammadi Dooji ko galle Takko to. Eeyi. Ɓe kiisaaki Samba Hawwa ko ɗo jeyaa e oɗo galle, sabu ko lelnde tan wonani mo e oɗo galle. Ko galle Hammadal en tan o anndi. Ko toon tan o wuuri gila o watti hakkille, kanko oɗo henna Samba Hawwa. Nde tawnoo gille makko kañum e gille Hammadal ko gille ɓooyɗe no feewi. Eeyi, ɓe kiisi tan kala nde ɓe mbii galle, ko galle Hammadal en tan ɓe mbiyata galle maɓɓe kanko. Eeyi, hannde ko Takko yontanoo, o itti hiraande, o ari to deede makko. O joƴƴini, o wii mo, "Deede, mi ƴeewa cukalel noddoya Samba Hawwa, tawde araani haa jooni. Mbele kirtoɗon?" Asamaan o laaɓaani hay seeɗa. Ene waawi ni tawa ko ɗum haɗi mo arde. Sabu wonde ko kanko addi buuɗi ɗi, o wii yo defe, omo tuuya lacciri e buuɗi. Kanko Samba Hawwa, kanko addunoo buuɗi ɗi, o wii yo defe, omo tuuya lacciri e buuɗi. Tan Hammadal wii mo, wii, "Janndere, addanam gay hiraande nde, miɗo hirto." Addanam ga hiraande nde mboɗo hirto. O dinki daande les. Ko heddi heen ko hay kuɗaaɗo mi sabbotaako. Ijjam. Takko nani ngol konngol. Koyɗe mum teddi, kono o daasi. O daasi haa sara deede makko. O wi mo, kanko Takko. O wi mo, Hammadan, ko mbiɗa? Goo e makko, huccidde e makko tan, o noddira mo innde makko. Hannde goo. On jaabaaki. O wi, mbiɗa ko a fadata mo? O ronki anndude ko haalata. Tan o rutti e barme he, o itti e lahal, omo wondi e fitina, omo tiindi galle Samba Hawwa en. Omo yalta galle tan haa o denkondira e jeyyal. Omo yalta galle tan haa o denkondira e jeyyal, jeyyal noon ko joom suudu Samba Hawwa. On ene heño, ma on ni ɓenni mo seeɗa nde o yii ɗum. O ruttani ɗum. O rutti tan, o fooɗi mo boowal. Tawi o fooɗi mo boowal, tawi heen koyngal naatiino e nder galle Hammadal he. Jeyyal wi mo, onon kam, mbaar ko jam kewi ga? Deede maaɗa gila kikiiɗe, koko hippi tan, ene woya. Anne kadi, mi yiima jooni aɗa heño, aɗa woya. Takko jaabotaako, kono ene heño tan, ene daasa jeyyal. Ene heño tan goram, ene daasa jeyyal, kanko Takko. O jaabotaako. Haa ɓe paandi, o wi mo, jeyyal giɗam, miɗo anndi kaangaaɗo amen o won ko wi deede ma, deedam Samba. Kaangaaɗo amen o won ko wi deedam Samba Hawwa. Enen fof noon en mballondirat haa ngo wuro waasa dañde e men sagooji mum. Hakkunde amen e mon, minen jogiiɓe ko njardi ndiyam ɓe, minen ɓe kaangaaka ɓe, koomtaaka ɓe, ko maayde, ko maayde tan ittata ɗo. Eey, ko maayde tan ittata ɗo deedam Hammadal. Deedam Hammadal noon natti wonde neɗɗo so alaa gite, woni nganndanɗaa hoore ma nanam nofal booraama. Deedam Hammadal natti wonde neɗɗo alaa gite, kadi wonti nanam nofal. Ɗum noon o booraama. Eey. O booraama. Hannde noon o alaa e sago makko. Ko enen poti reende mo e waasde teftaade mo. Ɗii buuɗi, ɗii ɗoo buuɗi, so deedam Samba Hawwa ñaamaani e mum, wayata mi kono maayde mi naata jeynge ni. Tiinno jeeyalam, wallam mbele omo hirtoo heen. Ɓe ngarti, ɓe ngari, ɓe tawi Samba Hawwa ene juula, o jooɗti, o foti e Takko. O yiɗi fuuynude, o yiɗi fuuynude. O wi, reedu muusooru tan dey tampini mi. Gila kikiiɗe miɗo ronki arde toon. No galle men waɗi? Gite ɗe noon ngoni kadi e ƴaarde gonɗi. Ay ka haala. Gite ɗe ngoni e ƴaarde gonɗi. Takko wi mo, deede Samba, a waawaa remde ngesam. Sinno ko yande yaasinaaji ene hela looɗe, mi ɗalduma, walla mi jannga e maaɗa, kono fepindaade ene ndaara ko hujjori woondu mum, ɗum ko ngesam. Aɗa anndi ko mbiyanmaami. Aan ka gaynaako Hammadal, hannde heddoraa ko werleede, werlaade. Hammadal heddoraa tan ko werlaade comci. Hay ɗum noon, ceerɗe makko e oɗo debbo ko koko arata. Eey, Hammadal heddoraa tan ko werlaade comci, kono hay ɗum ceerɗe mum e oɗo debbo koko arata. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo Takko haalata ene wiye Hammadal ceerɗe mum e oɗo debbo ko ma werlo comci tan, hay ɗum koko arata. Enen mataw ko ɗo tan ngoppuɗen yeewtere nde. Haa ñande wonde kadi tawi jeyɗo o ñaawi, ma en njokku nde ɗo yeewtere haa ɗo joomiraaɗo o haanni fof. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiyankooɓe haalirde Añam Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, On mbiyaama ketki malaaki. En calmini Jeynabaaji ɗi fof noon, Jeynabaaji haalirde Añam ɗi e kuuɓal, Jeynaba Njaay, Jeynaba Woon, Jeynaba fof tan. Jeynabaaji, denndaangal Jeynabaaji haalirde Añam calminaama e kuuɓal. En calmini kadi ngannduɗaa hoore maaɗa, denndi meɗen Bayal Demba Sow, ko noon ne Moussa Sow Sidibé e denndaangal hettiyankooɓe haalirde Añam, ɓamde pulaagu Añam Yeroyaaɓe, en mbiiɓe ketki malaaki. Toon to senngo YouTube kadi, en calmini toon Mam Mbodj en, en calmini toon ngannduɗaa hoore maaɗa, denndaangal Lamine Mbengue en, en calminiiɓe kamɓe fof tan, Lamine Mbengue en fof en calminiiɓe e kuuɓal, sabu eɗen nganndi yimɓe heewɓe, Jeynaba Njaay en, heewɓe ene kettoo en toon to senngo YouTube, waɗde en mbiiɓe ketki malaaki, Yumma Dia en, kamɓe fof ɓe calminaama, Alassane Gueye en, toon to senngo YouTube fof en calminii kadi, en mbiiɓe ketki malaaki. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haalirde Añam, ɓamde pulaagu Añam Yeroyaaɓe, on ñaagaama yaafuya so tawii waɗii cugge e cagge e taro ngo, nde tawnoo won heen sahaaji taro ngo eɗen ndalƴa heen seeɗa, wonaa sago noon, ko noon tan ardata, ene gasa won heen sahaaji ko noon tan. Ɗum noon, on ñaagaama yaafuya so tawii woodii ko ooñii e ndee ɗoo yeewtere. Ko wonaa ɗum ko Abba no wiyatnoo Aissata Diallo debbo ngenndi, kam e Aminata Siré Bassoum. On njaaraama, golle mon njooɗii peewi. Ɗe ga bannge ko giɗo mooɗon Lamtooro Sal Abdoul Toksel, mo Ndulumaaji Dembe, gaaci belɗi, eɗen nganndi ko Baaba Samba Bambaɗo Ba. En ndokkondirii aadi haa hoore biɗaroore. So tawii jeyɗo o ñaawii, tawi kadi ko yeewtere nde ngannduɗaa ko wattintoore, sabu so koorka ka arii, miɗen anndi faaɗat, en ndañataa waɗoyde e yeewtere nde, kono kam, hade koorka ka arde, ma en ƴeew ɓittude heen jeewte ɗiɗi. So jeyɗo o ñaawii, luɓri en cellal, eɗen celli, eɗen cellira. Ɗum noon, haalirde Añam, ɓamde pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yo jam waal, mbaalen nder heen. Ngam daande loori, jimɗam mbayliima. Njaaraama.